ko ujunere premier o hokkimi ha ɓooyi jami neldumi kalis o no neldumi kalis o tawmi kalis o jinnaɓam ɓe tiri ko 7,700 wonno ko 7,700 ko 150 min kaldunoɗo e nawmo yoɓami ñamdam ala hen ko somi ñaɓi ala hen haydara ala hen ndeke hay contrat o wona contrat lirmi toon contrat o wona contrat par ce que contrat o ala indam o ala holno hol duuɓi ɗi mbaɗanmi toon o ala haydara par ce que ɗo ene mi lirani mo mi yiyani fof bawɗo ɗo en anglais ha liranami contrat o hami anda ko woni hen mi fuɗɗo ɗum ɗo kono no jettoyimi toon mi liri contrat o ko chauffeur amen goto lirinimi contrat o wondi mbiɗa wanno hen photocopie ji mbiɗa hedde e ɗum ɗo am e sakam mo nawmi o ew min goni hen lirmi contrat o kisa mbimi miñam debbo o yo ƴewanam Moustapha yo essaye no ƴewiri Moustapha o wiya Moustapha contrat o wona contrat par ce que po contrat o ala salaire goo o ala salaire ɗiɗi o ala indam tati o ala hol duuɓi ɗi gonanmi toon on contrat wona contrat haalami ɗum miñam o eyi miñam o yettinimo kan haala kono o maski kanko Moustapha wul alam o maski haala ka o jabaki ɓe hen hano dañoymi hen probléme de o wi kam yomi liggo o lebbi ɗiɗi ko lewru wotoro yoɓatami ko salaire lewru wotoro eyi no wi kam ko salaire lewru wotoro minne mbimum mi liggoraki noon mi liggortako noon o yoɓat kam salaire am o ha timma mi liggonomo hawri koye julde korka eyi o yoɓami salaire am ha timma mi liggonomo o yoɓanimi mi liggotako mi kontinta e liggey o wi kam ala a kontinata liggey et puis kadi sa merdini kam an komi coɗɗo mi fotani yobdema an komi coɗɗoma mbimum an ko coɗɗa kam ko holno coɗirɗa kam an ko mbiyata soodi kam ko holno coɗɗa kam o wi kam Moustapha kokkumi ɗum ko 16 ujunere riyal ujunnaje 10 ɗe ko ba jinnaɓe ma jeyi o wi ko jinnaɓe ma namdi ko ujunnaje 10 riyal jeyma eyi ujunnaje 6 ɗe riyal o ko kayitaji ma pewnirta mbimomi wona gongo jinnaɓam hoto addu ɗumen hen par ce que jinnaɓam sene gonno hen mi ñamlotako e Moustapha no jahanmi nde 50 ujunere mankuɗi ujunnaje 2 50 mankuɗi ujunnaje 2 kayito mboɗemi ɗo jogui ɗum eyi mbimomi noon o wi kam wona gongo Moustapha hokki jinnaɓe ma kalis mbimomi ala wona gongo mbimomi noddanam Moustapha mbaɗana kam mail libre mi heɗo Moustapha ko haalata Moustapha haalde makko Moustapha tinani mboɗemi sara makko Moustapha haali ha jofni keɓɓimi téléphone mbi Moustapha feni min jinnaɓam ñamanani mo mbuɗu a hokkani ɗumen mbuɗu ala kokkotirɗa jinnaɓam sinno kadi mi heɓino ujunnaji 10 riyal ɗe mataw kam mi tinata komi jeeyaɗo mi adda hooram somi felliti yeyde hooram kay mataw kay mi kam ko kangami ko fo mi natata e jeeyku par ce que sa yeeyama hankadi ni ala ko joganiɗa hoorema ala ko mbawɗa ittude ala ko mbawɗa wadde o wi kam kanko Moustapha o hoppi téléphone o gila nden o haaldane yam ko gonmi toon ko fo o haaldane yam eyi minne kadi dartinmi liggey o wi kam ɓayde tan mi dartini liggey yomi ar o nawami ambassade amen Mauritanie mbimumi wallahi ala probléme o yo nawam ambassade Mauritanie ala probléme yo nawam toon min ko ɗum tan jiɗmi ka o ƴefti o nawimi nono o nawimi o wi kam ko ambassade Mauritanie o nawatami wona ambassade Mauritanie o nawatami o nawimi ko police ɓen piimi nofram ne wanno hotonde hen nofuru wotudu seeli joɓe piranno kam ni hen nofuru wotudu ko seeli mbalmi toon ɓe violi ɓe mbaɗi hunde fof ala fo e bonande koɓe mbaɗanimi huɗum ko wawa jangtade e bonandeji ɗe ɓe mbaɗimi eyi min jeehi
min o kanko debbo o arani kam ɗo no arani mi ɗon o wi kam joni arje hen jolmi no jolmi mi namdaki mo to fani mi namdaki mo haydara hamin jetti o wi kam jippo ndeke ko prison o fani mi waɗi mi toon gonmi toon min e horam gonmi toon jippi no wi kam jippo tan mi jippi ndewme makko no ndewme makko gonmi e prison he gonmi e prison he hano Allah haaji kanko debbo kadi kanko debbo ko kanko artinimi toon ko kanko artinimi toon no artinimi toon o nawi mi hedde sehel makko goto debbo ne jogi salon taw ko kamɓe ndendi salon wallahi mi anda taw ɓe ndendani salon wallahi mi anda kono o wi kam min ko sehel makko debbo eyi gondumi e sehel e salon he gonmi hen no gonmi hen ha mbarmi ɗon lewru nduɗo lewru ndu dogmi debbo so Allah o hokki kam confiance o hokkinomi confiance parce que mi wonde makko no gondumi makko balɗe sappo mi anda ko balɗe nogas o hokkimi confiance o hokkimi coktirgal o wi kam yomi fitto e appartement mo gondumi momin goni o yomi fitto e caggal muɗum ne waɗi damal yomi fitto mo yiɗi wadde hen wone bagasuji mo yiɗi moftude hen o hokkimi coktirgal ngal no hokkimi coktirgal minne kay fittumi ha kaldin mi uddani damal ngal mi uddani damal caggal ngal nawtanmomi coktirgal ngal mi uddani damal ngal no nawtanmomi coktirgal ngal jango e mum les 5 lewru maydu nduɗo ɓennudu les 5 nduɗo ɓennudu nduɗo o yoɓimi temettati mbimomi temettati ɗe ko ngoni Inas wonno mawɗo amen miɗo jogui hay numéro téléphone makko kanko Inas o eyi o hokkimi temettati no hokkimi temettati ɗe mbimum temettati ɗe ko ngoni o wi kam temettati ɗe ko salaire ma ko madame o wi ɗum ɗo ko salaire ma mbimum ala probléme ɓayde salaire am ko temettati ala probléme eyi ƴeftumi temettati ɗe taw joom bitik goto ene rewanno kam temedere kokkumi joom bitik o temedere no kokkumi joom bitik o temedere jaami gartumi jamma ari lootimi ha laammi gila jamma no lootimi ha laammi gartumi ɓornimi comcam komi piɓɗo so ɓendogo yoni komi dogowo reglumi téléphone am e 6 heures subaka reglumi téléphone am no reglumi téléphone am 6 heures subaka 6 heures yonti téléphone am soni jaltumi jaami wondi minen salon o min dawat ko 10 heures min dawat ton ko 10 heures 6 heures subaka tawata ko ɓe pinani taw kadi miɗo wonde e Maroc naaɓe ɗiɗo e Philippine naaɓe hen goto wiyete ko Rachida hen goto wiyete ko Halima Maroc naaɓe ɓe ewo ɓen tinani ni komi dogowo walla mi dogani ɓen tinani dogmi jaami jolme taski wondi ɗum ɗo appartement mo luwani mino ko phase godron woni sa yalti tan a jaltata koye godron ƴeftumi taski ɗon joom taski o so Allah ñalli yillindimi ha tampi yitananimi ambassade Mauritanie no yitananimi ambassade Mauritanie noon tellinimi e lawol taw hiiri hankadi o tellinimi e lawol no tellinimi e lawol mi yitani hankadi mi jooɗimi ɗon gonmi e woyti no gonmi e woyde ha ɗum ɗo o ƴefti kanko joom taski goto ko endonajo o dartini o wi kam an ko baɗata ɗo en mbimo min jiɗmi ko yitude ambassade Mauritanie o wi kam aɗa jogui temedere mbimum wallahi miɗo jogui temedere wondi ko temedde tan keddornomi e salaire am nde temedere mi hokki joom taski adano ndeɗo temedere mi hokka joom taski sakket o mi ala kalis eyi joom taski o nawimi ha ambassade so haala Allah no jettimi ambassade machallah ɓe jaɓɓimamami de ɓe jaɓɓimamami machallah mbami de kono gonɗo e nder wuro mum ni mbami de kono gonɗo e nder galle mum ni machallah ɓe kedni kam to neɗɗo fo daranto miñum walla mawnum ɓe kedini kam ɗon eyi so haala Allah ɓe jingani kam ala fof ko ɓe mbaɗananimi eyi mbiɗa yetta Allah noon mbiɗa yetta ɓe no feewi par ce que somi dañi hande artude hamiɗa haalta histoire am wallay ko Allah e mabɓe ko Allah
e mabbe so wonano kambe ene wawi so wonano kambe so wonano Allah e kambe ene wawi mi wasa artude parce que hankani so be jaggino mi do en ko dernière chance parce que be bawno wartimi ko be bari ton gasata mine horam mi huli jaggude mine so be jaggi kam mi andi ko be warobe dum tagimi dogdi ewo jettimi ambassade kanko debbo o tini mi ari ambassade no tini mi ari nono ko kambe ambassador noddi mo wi mo yo addanam kaytajam ko be danni ko be nawtobe Mauritanie to be nawtata Mauritanie do yo addanam kaytajam mo wi ala wona e aduna wona e lakara o addanta kam kaytajam kanko koy dow ndigalam ko watanmi koy dow ndigal makko ko watanmi so welani mo mi yaltata leydi mi bougita 1 mètre leydi ndi be mo mi ala c'est impossible min non komi koto o wi kam ala a hotata ma yi holno kotrata jom ambassade be ko ben jaabimo mbimo hotat sa hokki mo kaytaji makko koto sa hokkani mo kaytaji makko kanko koto ben pewni mi o sali addude kaytaji ben pewni wona carte am wona passeport am wona comcam wona kalisam haydara o hokkani mi hen ko melfe goto murninomi ko on murninomi ko on gartirmi e sakka do am toko so mi jogi sak metan mi jogi do ko on tan gartirmi do ene Mauritanie ewo o jefti kanko sukabe worbe wonbe ton be jefti be pewnini mi laisser passer be pewnini mi be tajini mi ticketam be gartiri mi ha nder Mauritanie ko kambe gartiri mi ha e Mauritanie kadi kanko debbo mi yijiti histoire odi kono kanko debbo o werrinomi 500 km kanko e minyi ko gorko ne wiye Abdurrahman on ko militaire be berrimo mi 500 km be goppimi ton no be goppimi ton no Allah wadata o artinimi don ko nden woni o nawi mi prison mo bi mo o nawi kam no yaltinimi police nde ko nden o nawi mi 500 km o werroyi kam ton o artinimi kadi o nawtimi prison ala fu prison kam jigani gorko saga non debbo prison jigani gorko saka debbo saka non ala ko mbimi ala ko banimi sona hokkam salaire am sa hokkani mi salaire am mi liggaki hokkam salaire am sa hokkani mi salaire am mi liggaki te ko mi coddoma ko dum de tinmi e ko banmi ewo o jefti don wona wi ka nono jom beedo en be nduusi kam pewnini kam laisser passer nduusi kam ha mi yettu ha dum do han jolmi ha dum do o ngartumi do e Mauritanie non machallah mire nyaago kadi herbe toppitibe hala hagge innam aade toppitibe kala hagge innam aade mir perti Mustafa Pelenti ha yeso Allah mi perti Pelenti ha yeso Allah mire nyaagi haggam e Mustafa ha yeso Allah ko dum tan kalami ko dum tan kadi njogimi ko kalami parce que ko ton jomi o yeeyimi temitinani so wori ni yen min tagi mi jangtade histoire o tan ko histoire no wayni ne wawi goddo wade non godditido wade non goddo wade non godditido wade non ko dum tagi mi yaltinde histoire o ha aduna fo anda ha aduna fo kadi onon beedo toppitibe haalambe onon beedo darjibe yam onon beedo dum do bile jaar non mire yetto on no fewi wala mbawno wiide holko jaranto on holko fotanto ne e histoire am kono machallah on jarama no fewi merci beaucoup